الحمد حمدا كثيرا en julena sallallahu alaihi wasallam en tijina meden do e Pidi TV mi jodde fasam freram Aliou Kanté wonde kade musidɗo Yousoufou Bande won o seydi wan min jodi men on jewta min puddi kadi non alhamdulillah rabbil alamin e ñaago Allah yo taw émission kam wonata batte men émission en beltini hen wodɓe fulɓe araɓe fulɓe heɗade hoddam du kam keɗo tuumi par ce que kalta ko ɗum nafoore ko ɗum ƴiyalu par ce que ɗum kalata si tawi ni na yimɓe ɗum keɗo e ɗum liggoro hay goto majjata ɗum noon jokku golle yalla junnu amin Allah nira ɗum par ce que waɗa meccal ngal fiddinani hay goto e ɗum jara tampina hoorema par ce que ɗum ko kalata machallah kala keɗi ɗum maƴƴirte hen nafoore nde barke o koto ma ɗum artata wonno barke hirate yo Allah barkin ya barke Allah